muna na a filin makaranta inda abin ya faru. Joni min ɗon ha jangirde nde ɓiɓɓe jangoɓe ɓen siwla dow darde am jaggoɗo dental saro en e janginoɓe ha jangirde nden emi ɗaani ba jamdi tati baɓɓol goɗɗo findiniyam e noddadu téléphone o ƴamiyan ko mi heɓi habaru ko fe'ata ha jangirde nden mi wi mi wala habaru nden o andiniyam dow jogiiɓe kaɓirɗe nastinde gila ɗon mi hoosi téléphone mi waɗi ko noddugo janginoɓe ha maare to mi heɓi woldugo e ballo hoorejo jangirde nden o tabbitiniyam bo haala fe'ano ngon hawtade e famtingo dow jogiiɓe kaɓirɗe ɓen arti nasti e yeɓre ɓiɓɓe jangoɓe ha jangirde arandere nde primary caggal ɗon bo ɓe nasti ha yeɓre ɓiɓɓe jangoɓe jangirde nde secondary nde fini min jeehi ha jangirde nden min tawi jangoɓe ɗuɗɓe siwlama amma hewtugo joni min anda limgal maɓɓe ba ha jangirde primary kam amma ba nde secondary mi andi limgal jangoɓe ha ton ɓe gaɗan ba 150 e ko yowi non ha jangirde nden min tawi saaro en ɗuɗɓe woɓɓe maɓɓe tawi ɓiɓɓe maɓɓe ɓe koriɓe ha ci'e maɓɓe nden saaren woɓɓe ɓe ɓiɓɓe mon gi'aka mofti ɗon gaɗa du'a yo Allah yiido ɓiɓɓe ɓen wartira ɓe jaam.